Allah ɓeydu weluyaaji mum e barkeeji mum e yurmeende mum e dokkal mum e ceerno men cheikhana ahmada tidiani radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah ɓeydu weluyaaji mum e yurmeende mum e dokkal mum e ceerno men seydi alhaji mouhammad ibne saïd radiyallahu ta'ala anhu wondude e seernaaɓe makko. Yo Allah waɗanɓe noon. Ndeɗo jonde walla oɗo batu ngal ɗo moɓodiral ko moɓodiral nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum rendini en ɗo. Sabu sikki ala so tawi Allah addano en ɗo waɗi en ɗo waɗani en ko waɗani en ko ene gasa taw ɗum ɗo wawa heɓade. Kala noon ko Allah watta ene jogui mo waɗirta, walla kala ko Allah watta ene jogui ɓe waɗirta. Gonal men ɗo Allah rewni ɗum koye seydi alhaji mouhammad ibne saïd radiyallahu ta'ala anhu. Jinnaɓe men e mawɓe men gacci ko joguino foof gabbimo, ne waɗi sababu noon kala julɗo aɗa ɓorni wutte e wutteji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kono kanko e zamanu makko tawa dolokkaji nelaɗo Allah ɗi o ɓorni ɗi iɗi keewi ha woni kala joguiɗo haaju e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗeɓata wawde wurde ga makko, ma woppi ko joguino araɓe kodda walla heddo to heddi to ɓe gondira e ruhuji mabɓe, nde wonno ko ɗum ɓuuri sembude. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dendagal fandade ceerno, dendagal anniyaji ceerno, so tawi kanƴi fof ɗi timmani ko ɓuuri hen hewde timmi. Ene jeeno e fandade ceerno e anniya ceerno, gendiyankagal ngal nde artata e lawol diine. Sabu ko adi ceerno ko heewi e gendiyankoɓe sa rokkinoɓe dolokkaji, so tawi gendiyankagal ko ngal dolokke ngal wonno, walla wiyoɓe bakki noon ɓurta yawde famirde, ko bakki mo ala no cakkal, ko dolokke mo ala cakkal aɗa yiya becce joomum. O ƴeewani dolokke o cakkal ngal woni diine o e gendiyankagal ngal, yo yimɓe gandu ko hunde wotere jiidude nene e baba nde wawa sirtude. Ha woni hande kala gendiyanke mo Allah walli tawdi kay aɗa faami gendiyankagal e diiniyankagal, ndeke ko ɗaɗol gotol laslolingol cuɓata guerte ko e gergal makko, ko toon jahata koccidoyoɗa ne mbawa nawande rendo ma ko ene faama. Ɗum kala neɗɗo ne naftori ɗum. Ceernajo ne naftorimo, mo wona ceernajo ne naftorimo, gando ne naftorimo, humam binne ene naftorimo. Yo Allah yommo radiyallahu ta'ala anhu kanko e seereɓe makko. Nde wonno kala daraniɗo Allah ko laaɓi, Allah yoɓat ɗum. Caɗele ɗe noon ko daranade Allah ko laaɓi, ɗum ko caɗele koyi. Daranade Allah ne weeɓi, kono ko laaɓi ko ne satti. Ta daranima Allah ko laaɓi, a muñi ko muñete ko, so Allah ene yomma nandata eno jarunoɗa ni. Ɗum waɗi mbiɗa heewi haalde mbimi neɗɗo sone darta Allah, somo ƴoƴño o darta Allah tan, retour o ko Allah e goɗɗum fo artata. Tawi noon ko Allah e goɗɗum dartata ene gasa, goɗɗum ɗum artaw Allah artorani hen. Wamma Allah ɓolo so kanko dartata, retour o sone ara addurat goɗɗum. Ɗum waɗi nde wonno ko Allah tan o darno, kanko e waɓeno makko e jii retour o hawnima. Ɗum ɗo foof tawa ko e retour o, ɗiɗo belemmaji foof tawa ko e retour o radiyallahu ta'ala anhu. Ko wona ɗum ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, Allah ne rokkimo kala ko maccuɗo Allah rokkete naftoro. Allah rokkimo Aboubacar o sembinorima ɗum, Umar, Aliyu, Ousmane. Sa yi ɓeeɗo ene kaale ko ɓeeɗo soko oto nelaɗo Allah wonno ɓeeɗo woni pinoji oto ɗi. Ko heddi ko ene wawi abbade hen décoration oto o, amma pineji oto ɗi ko ɓeeɗo nayo. Sa wi aɗa sengta hen panowal gotal oto o wawa yaade. Nelaɗo noon woni moteur o sallallahu alayhi wa sallam. Allah rokkino ceerno Aboubacriji ha mbayno leydi, woni siddiqina en. Allah rokkimo Umaruji ha mbayno leydi, woni nunɗuɓe. Allah rokkimo Aliyin en, jomiraɓe gandal ha mbayno leydi. Rokkimo waɓeno Abdourahman ibnu Awfin en, waɗanoɓe l'islam o financement ha o wawa wurde, o wawa yaade. Kono ko wayno Ousmane bun Affana en ko joni ngari. Hol gonɗo Ousmane bun Affana makko ko kaw Abdoulaye Walla Ndiaye. Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haalino ñande wotere o wi ma darra Ousmane ma faala ba'da hadha al-yawm Ousmane. O wi Ousmane wonta gollude ko ene lora ɗum, sabu Ousmane waɗi diina o financement, o walli ha joni o wonta gollude ko ene bonnanamo. En jetti Allah mo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam seedani. Ceerno men radiyallahu ta'ala anhu, Allah addimo caggal ceerno, kono wallimo holno wurdata e zamanu makko.
kanko kam o deƴƴino ko ɓooyi ko adi hande ko liili o haali ɗo ko hanintaw ko cooso o haali fatabayyanu wona mi weltahi kono jinnomi ko taw ko cooso ha haali o aya fatabayyanu kanko ceerno o andino fatabayyanu ko ɓooyi kanko ni wona omo suɓo ko haalta ala o deƴƴu sabu ceerno kala ko nafanno neɗɗo aduna e lahara haali o deƴƴiri gollal ɗum waɗi jiiɗa résultat ji makko ɗi kawɗi so yimɓe jaari ga a yaari ga wona luural joni ko seɗen garta goto e men fof adda ko addori ɗum waɗi mbiɗa haala mbimi waɗoɓe débattre uji ɗi ganduɗa ɗi ngala fayide ceernam ɓuuri ceerno ma ala ceerno kaari ɓuuri ceerno kaari goppenɓe joni ƴoƴƴo o wiyata joni ko addu ko keɓɗa e ceerno ma min jiiya oyana kadi anne kay addu ko keɓɗa e ceerno ma goppen seeren ɓe ndeeƴa résultat ɗi tan min cohli ɗum waɗi ceerno no andi ko résultat sohla o ƴetti résultat o woni gollal ngal o woni almudo ceerno o wonani ɓiɗɗo ceerno o momte ceerno ɗum waɗi ceerno ibne oumar radiallahu anhu mo haala o wi ala huɗa cheikhi huɗahu wada o wi ceerno teppere muɗum nde kalɗo ceerno yaɓɓi teppere mum nde o fawat ɗon teppere makko nde ala huɗa cheikhi huɗahu wada koye teppere ceerno radiallahu anhu ceerno fawi teppere mum ha jiiɗa kanko ko foftere tan wonanimo hen ɗo deƴƴiɗo kanko woni almudo o ko wayno am ni noon wiya komi almudo walla gonen e yamirore he mo wonani e yamirore he mbiɗa haala min no mbami ni noon Allah waɗimi ko ɓuuri hewde sahaji aɗa yiya neɗɗo wiya gonen e yamirore he min de ko hen gommi koko hawranimo ko hen o woni fof ko hawranimo ko ya ha kawra e ñalawma mo ceerno haalnimo ko hawrananimo so tawi ceerno teftimo ñanum almudagal makko hen yiƴƴata yimɓe ne gandi ko jahata wadde gonɗo hen 100% o on ɓurata naftorade mi wawa seedanade goɗɗo kono mbiɗa seedo e famɗude duuɓam e famɗude gandalam ceerno radiallahu taala anhu wallahi ala huɗa cheikhi huɗahu wadaa wadde o dañi résultat heddi ko enen wonɓe caggal ɓe e ceerno guelongal haali joni ndenɗen wonde kunnasa mbiɗa wiye e nden to wonde ɗum kono gonen kunnasa holɗum bata kanŋe wonto pirlata kadi madina wontata ko bata kanŋe naɗɗo nder to foof ko jumri tawata toon alhamdoulillahi rabbil alamina so ɗum ɓenni mawɗo abdoullahi walla ndiaye mi haali mbimi kanko darani en darde ousmane boun affan ceerno heeɓinoɓe ha heewi kono oɗo ousmane garɗo e oɗo zamanu ahlul qur'ani en ne neeli kam e sifa keeriɗo ɓe mbi ko e zamanu makko Allah rewnude sababu e alaji abou ndiaye qur'ana yi hoore mum e sifa keeriɗo e oɗo jamanu kala gonɗo ɗo e madina gounas tawde ka jangguinowo alqur'ana sikki ala noon ala gonɗo e madina mo jangguinani qur'ana madina fof ko qur'ana kono noon ɓurɓe soccodirde hen ɓe eɓe jii gollal makko eɓe jii darde makko eɓe duwonomo ko suuɗi e ko feeñi te duwaɗi ne jaabo Allah wino min mi ala koreji mi jibinani mi jibinaka kono représentant ɓe leydi Allah he ko ahlul qur'ani en alaji abou ndiaye mbimomi cubalɓe ɓe jaafo hinde cubalagu ne tawa e kinɗi ɓuranɗe kam ko tagui cuɓimi hinde cubalagu ɓe kewani naafiqeɓe kamɓe so tawi on mbaddi ko welaniɓe ko on deglat ɗum joni tan tawi namdi ko ƴettodiren régla gasa wona ko enen mofte mbimom cubballo ƴoƴƴo noon hay ɗum ne kadi sahajine hawno kono an ka cubballo ƴoƴƴo holko waɗimo cubballo ƴoƴƴo o wonde ceerno abdoul asis neɗɗo wawa wonde ceerno abdoul asis o naftoro ceerno abdoul asis o wasa wadde réussir wawa wonde ceerno abdoul asis ko mo Allah rokkuno wadde réussir kankone ala huɗa cheikhi huɗahu waɗa teppere makko nde o fawrat ɗum koye teppere ceerno nde ɗum waɗi min nde Allah ittima ɗon e mbimi somin sinnomi andino ya leyta sinnomi andino e gurdam ceerno abdoul asis mi woppa hunde fof mi abbomo tawan hande mi ɓuuri ɗo kono Allah hoddiri e sakket gurdam makko woodi ko min gollodiri ngal gollal ne tabiti ha hande taw ko e min rewno o noddi kam téléphone kulmi nde wonno ko noon way ha mbimomi ceerno ko waɗi yimɓe ne kulma o wi kulɗo kam fof ko sayi kala mo suusa kam ko sayi mbimi nani wiya kala duwawo mo duwiɗa Allah ne jaabo o wi aɗa gonɗini mbimi eyi mbimi duwanom o wi addu kalis mbimi mi ala kalis yimɓe ko duwoɗa mi heɓa kalis o ala ko ma gadda o wi caggal armi duwanoma o duwani kam caggal noon woni relation cakkitiɗo o ɗum waɗi mbimi mbiɗa nimsi komi andanomo gila e zamanu law so alaji abou waɗi réussir wayino wayni so tawi Allah yettama ceerno abdoul asis radiallahu taala anu o yettante Allah kanko woni lomtiɗo sirru ibrahima inna ibrahima kana ummatan qanitan ko ibrahima goto Allah haali e qur'an o wi ibrahima ne yonani kam leñol ngol foof hay goto o wiyani ene yonani kam leñol ngol kono ibrahima o wi kala ko cohlunomi e ummatu muhammadin ko cohlunomi e tagoram ko ibrahima ne yonani kam on ɗon neɗɗo goto ceerno abdoul asis wonno ko ibrahima yenke saabu kala to dari haaju humtima ɗon ko neɗɗo goto jaati kono noon ko umma o waɗi représenté to nder yo Allah yomma moƴƴere somi sakkitoro haalo pular ne kaala ɓe mbi kala lekki so tawi lekki wakino mum ene ƴuuña ene ara less
yimɓe ɓe laaɓaka beela makki wawa rondade ko adi ki rondino ko ha heddi ɓokko lekki ɓokki so tawi ƴuuñi so mawni tan haɓɓa ko bamum haɓɓanno ɗum waɗi Alaji Abou Ndiaye so tawi o wayidani ko wonde caggal kinɗon ɓokki waɗi noon ɗum noon miɗen kalna on ko min ɓurani on andude dendagal gonɗo ɗo ene liggo e haalirde nde ɓe kaalinaɓe mbi ko 53 woni ɗo ne liggo hande 53 Allah waɗi hawri koye inde Ahmad ko ɓurɗo wawde yettude e taggore Allah nde fof ndeke wadde jetten Allah min ngala caɗele mbiɗen jiɗodiri mbiɗen nanodiri mbiɗen paamodiri ko oɗo galle wonnano kalɗo guettati ɗi fof ndendiɗo pulago ngu ceernagal ngal ngaluji ɗi gendiyankagal ngal kala ko cohluɗa e bani adama ne hawre e oɗo galle a wawa serdude oɗo ko ceernajo walla o ko pular tan yaari walla oɗo ko goɗɗum yaari sowona taw kanko wima min ko naggam jarumi wadde minen foof ndendi gollal ngal hande so tawi en darima ɗo eɗen jetta Allah fala budda wooda ɓe cuddiɗen jettanemɓe Allah kono noon nde wonno Allah ko baɗɗo e Madina Gounass gonga wona ko kereya mais anda biɗo yo on puɗɗiro séminaire o ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan mi anda biɗo on noon kono ndeke sikki ala ko wiyete Madina ko suuɗi e ko feeñi ko fof ko gonga Allah yo Allah rokku en heddade e on ɗon gonga ɗum noon minen liggotoɓe e Dakar FM e jogorɓe arode fof mbiɗen mbiya yo Allah junnu gurdam Alaji Abou Ndiaye ɓeydanamo cellal ɓeydanamo hattan Allah goto wawi rende neɗɗo e perguitte yo Allah renmo e perguitte yo Allah wallu fof yo Allah suur fof hoɓɓe ɓe mbiyaɓe bisimilla ila yawmil qiyamati assalamu aleykum